batterie majunooɓe trois familles mille problèmes serndi selaɓe yaadiɓe trois familles mille problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere jilli ari tampere jilli hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani taji yow gila ñenden ara namdo ham ko dum woni majjar ma ko dum woni wala na yijir ko hebi kam ko mi halan ma non gerel gotel aran ko hebi kam ko mi tan hen Fatima de jungo makko nen hen jongo ma he min non Fatima mi yeddantamo de kono dañanen ko lamma nedda fori oppude han daña ko lamma pudda hal taji mbar andi ayno didam din no bayni min mbar laabira Fatima kanko ko hen woni hol bado dum kanko tan jogi on fidi wadde dum do e galle ala fo bado dum kanko tan wadata mi non Fatima mi tan dum hen non andi ko nyaagoto mami oppo han dañanen ko lamma min belandi be mojjani be mbada ka barke kono nangani be juudi est ce que nani ko bimami ko Sofia woni an boftelgal gullana indam de juusu ko woni sinda daren do porta dar hay goto wofta inde ma wala ne wufi inde ma wufrade jam Sofia an wadde wawa santi jongom an Sofia an gar cokata gal e de bonande go tata yuppa do jongom Sofia hot pawda dum jongom hoda pawda dum he c'est la première et dernière fois ala ni jinmi cengtada debba mo ha laba tos ya yaltiro mu ner be yalterta reed yummu anani kalan man ko debba eh wadde an ko debbo jogida ha an rewbe mojjubi ne kaltende an podda ko dejjudi parce que addando debbo gadda ko pol mbalit gadduda ka jaadu boftuda mbalit legal ngal fof gadduda biida dum ko debbo ana ala kada haala mbimi ala nangude jungo ala nangude haydar min odo Fatima kalko yidi no buridi ko buri dum so pari tan mi pari mi sala en haydara parce que mbarandi ko kanko wadi te o hulara hayni jono gacci dum fo jaha ada waddu yey makko ada wari yemo attaque mi sala en haydara wadan mo attaque parce que ko wari ko tegandum hay nokku an hono neddo jogiri berne ngandenda hoore ma defta grain yi ko pod affaire ko pod manda ko wono podde ni ko grain ni wujji ni wi coy mbara dum e neddo so lotirto pour bandu mudum ne bona min holko dañaten gal hasidagal ko dañar hen ha kono jongo ma andi ko jinmi gattira hakkille ma ngussa cadele ma e problème aji maadi andi yimbe galle be fu mbi komi ƴettudoma ko an ban mi sehin ala foko umbeta kamen kono sa yimbe de haalday ma walla e hen sahaaji badden mi wasa taftade ma kadi mi arta jimi ko gona neddo sabi alla reglu gona neddo gattira hakkille ma taji an minema en galda problème te mi yiɗan dañen probléme an kala mbadduɗen c'est à cause de Abdourahmane mom kala même Abdourahmane mimima an caɗele ma ko ɗon tan Abdourahmane hay goto a fondani ɗum kam mi jaɓata ɗum mbiɗa wawi jabde noon neɗɗo wiyemi ko wela mbiɗa wawi ɗum muñde kono Abdourahmane mi jaɓata ɗum ay min e makko amin mbawi mbar warodirde min kelodira koye hunde fof min badda ɗum ko probléme en hakkude men e makko kono goɗɗo mi jaɓata ɗum mbimami wona yiɗa ɗum fof ara hen mi yiɗa haalde makko mbiya min yoppam tout tranquille oppam mi deeƴ jam wona ɗon min ko jam tan min ne jinmi de he est ce que Allah bawde mum
Sofia joni gal do bonne dagal ko min podda gal hollu ana foti haldude am ada wadi ni gete ada yakkete e gete ada yakket he min ellem wona kelifa ellem wona jom galle ma tenon Abdourahmane haali ko tan fawi dum e dow jongom hada yanna dum jom ko demgal ma rewi don ko caay sagal ma rewi don ko baddugol ma en navigere ma rewi don Buket ana ko jimmi sar halde yam gussa gulali madi min wur wulle yam wona nani jimmi ko gattira hakkile ma te et puis ko min haali ko woni jongoma parce que dan ko huldum kala ko wumme gulu kam windu deftere mofta parce que nyalawmu mum ma ar fof ma leer est-ce que fami sa biyam ni tan garado mbayano paquet warga di daroda yesam ala jodi rewbe ma foko wabem hay fulla gora ala hay faydu gora ala hay kilifa gal gora ala sa ari ngona do en ado de yesma da halde yama han e jimmi ko duttina dum don ciagalam ma to Sofia sokko jongoma ko yejjid non ko Abdourahmane adduma do e galle mi haltan ma dum lawol gongol kati est ce que nani ko bima am ko do sa yidi wonde do e galle he daña do jam a teddinan dokkamo respect mo Allah rokkimo anani ko bimami ko sa yi cehlagal men mine ma boye wela rokkumo cerde ay minani anani minani kadi mi jabi ana kalda jom galle ma wode an ada metti haldude kono won neddo tan ala ciade mi meden yawre mi yaha nder ala an joren ha boy ko mi yawre nder tan mi fofto seeda ko tampu no jirda ala problème ha boy wat weltim ay weltim a jara ay jara ha boy se ay bonbe ganda berde mumen bi ko kurum no be mbay sewdini non belde de mbay pawlude kurum be so jogino ma labi tan ñiwore ma mi hala no biara bonna nguram minar bonna bandam a famdiri dum kono an Fatima mina do e galle wallahi kal ko jidda buridi ko buri dum misala hay dara non Sofia walla ay ngal do bonne daga dum tagi hay debbo goto wawa do won mo ay kono mo jira an hada woni tan dombel corok hada woni nafiki suudu fof nata to yimbe de darde fof ndeya o e kalna dum ndeya o hono debbo mo jirata do Sofia fof ka an non fof ka kala ko wawi do bon gel subaka nayi mudi fere ma yaltani joni wona ko min wadi an wadi min tay hay gote mon wawa hen hun parce que onon fukk kon jasbe onon fukk kon bon te anon golum Buket wulandi woni ko wawa jimmi kon dewa junum mo jalta suudu joni de ko joni ba hani ba taari juggal ba dewe ba rippi ba ficci laaci an Sofia an sin ndax wonana ko minen woni hellifaɓe keññu ma ɗo hoɗo dañɗa ɗo suudu hoɗo dañɗa ɗo salba haɗa yiwo neɗɗo hellifaɓe onon kon hellifaɓe onon an ka kilifa Buket yaltu sundu an Sofia fullala faydo rewni yaltu sundu wallahi sen wonano wonko ƴeewu haɗa wona an yaltentame nder o fokkit ala fullala fayde rewɓe moƴƴuɓe cuɓetede jaaɗa cuɓiɗa assassin cuɓiɗa jasɗo gadduɗa ɗum e galle he mbiya ɗum ko debbo min aɗa wawi holludem kilifa galano jongom mbeɗa yiɗi jewtiden seeɗa noon wonno sa semari tan noon hanti kadi hakkille ma fof koye portable he wonata kono jinmi keɗoɗami seeɗa jongom ayi ko jagguɗa koye hakkille ma o nder galle he wona toon hakkille ma o woni wona toon ɗum woni ƴeew gaña ma e nder galle he ko gooto te an ɓeɓe soɓe gonin temedere ko kay woni yummu en heɓe fof woni Sofia ko jagguɗa ko noon Fatima en yimɓe woɓɓe galle he wallahi wona heɓe ko Sofia gooto woni ɗo gaña ma woni baɗowomo cokotagal wadduma yimɓe naafi goo waɗa ko woni fof kay gooto Bukare ko kalta ɗo ko min nanani holko jiɗɗa haalde mi faamani yo ayi ƴeew jinmi keɗoɗami ko moƴƴi jongom min noon mi faggataka debbo min naata ɗum nder galle he rewɓe hen ɗum mbaɗa maltraité heɓe ɗum naafi goo yimɓe heɓe ɗum dentina am heɓe dentina kadi rewɓam ɗeɗo pour yomi dañ probléme te ala gonɗo Samba yummu sono Sofia jimgo ñana kam galin jimbe mbiyana kam nen dikko ala nen payen mbiya mi yetti nen Sadio en sa yini kam to kuulo baba jon e famala karnaɓe mbiya mi yettima e dow jam mi tampani bolle ko mawɗum amma jan kandel mom ne woɗɗi trop mais alhamdulillah mi yettima e dow jam ɗum walla essentiel o komi ɗannor gila namaɗa yiyani guitamde fof no ɓuuri wallahi ok mi yettima alhamdulillah ok mi samini gal merci ha janggo de mam nodduto inchallah mara
ka wona Fatima won lo wallahi ha wallahi min di won de Fatima am tikkanima ko woni ko tikkanno Fatima holno jarta gacca kam do e odo galle nan ko jeunesse bettude rek an so woni betti mata nanda fo batta no nen dikko no digam téléphone tam ya ka Abdul yani tam don tan ƴetti ko mais Fatima nawra kam tan no koy añ bam gonmi hay so woddi mbi di Fatima won wattam dum de no wodi an kanel wona do wori yahar gacca kam nen tan kam sanki tan be no digam téléphone nen dikko no digam tan ƴetti ko menen ya borom bidi ko to ƴetti pasam jam lawna mi duwani mam yalla yo amina amina barka duwa he ko non jaram sinon on a ça va quand même ça va e gar no wayano do en ko kewna chagalam he ko be kewni de Fatima gallo nene uno ha wayno bëgg yi jam ko yaawi koy jam galle ma tokos o e Amadou nana jeggi kayitaji galle wi ko jeeyo galle galle gallo wi ko yi woro galle yi wodo galle mo gonda kay ici même yi yo ma bité ou même ko andinta i Amadou su yi galle yi onen to korate Amadou est-ce que ça va himbe kali ha peji munen boni Bukar duki Abdourahmane dudde mako ala fuf no himbe mbada Amadou wi force ko jeeyo gallo mais est-ce que Amadou ça va même anen kay san va pas marka ngo jogi kayta galle di ha jon yi anen kay kanko jogi je suis jogi kayta galle ça lui permet de vendre la maison comme ça hein quand on jogi gallo ça comme yé wana ko dendar Amadou est-ce que ça va quand est-ce que muselini mara wa wonde ala an Sofia hol entre jogi wadde mi dum ha entere on jogi he ko rendinde ma Fatima ina andi ko on nawlirabe mi resi dume mi resi on dum woni ko yidi ko bonno ha bono rentin ma e jeewa rentin ma e Abdourahmane pour bel ma faada rane wor he an Sofia gagnama wala an anda dum Bukari mi anda ka badude Sofia mi anda wadani Sofia dum do haydar aranta mo hen a fami ala fuko dañeren hol Sofia he wala na yidi Fatima gono do yaltin hakkille ma ha laab e Fatima ganda Sofia woni gagnama kala ko wawma do hetto galle heno gila e nyab ha e dabare ha e rentinede ne wallahi ha gada wallahi Sofia rewi do dum kam hebno bada don hoore ma dum waaw wonde c'est impossible ndare Amadou de parce que gallo ko dendu so yeyi gallo enen to korate dum hayga ha de Fatima mi wattan ma hen Bukari ari do won haala ka haala nem sali kontinde dum comment ça iko nanda ko mi etima endim yo haalna mo sali ñeneen adandi ko Amadou wonde jeew hande ko Bukari et puis ko mijuda dum il y a quelque chose won ko ciuri kam gib celi haalandem Amadou mom il exagère mais haalandum social gono do no vampiro min jongoma ko ban mum ko mo bur hawma yo yitta do c'est bien fait pour lui ko madame ko ban mum ko jaran ko met haalam ma dum no finde walto ko hôpital Amadou mino wadi mudum c'est bien fait vous so gongol ari o wattara Sofia kany wa waddi dum non c'est impossible Sofia ala halam goddum ko na hey ma bingel bandam artir hakkille ma min ka kalmi ko jettumi ko do laabi min mi halata ko mi laabaka ko kalmi ko mi hoccindaaki dum Sofia kay rendinata galle o kay woni gagnama ko heddi ko hen non jongoma saba Allah e nelaada mu dardu kosde ma hatir darnu koyde ma batta hakkille Sofia woto bonnude dewgal ma feere ma bono Bukari ayimbe so kaldani gon fenade tan kalda wala na yiji ko Fatima wadi kam do e galle he nenden wala yiji dum ko Fatima watma Fatima do wulni duulin hawul wine wade yam so wana no do Sofia tawno hande mi may wala mboro hôpital kanko wadi kam Sofia on jour hande ndaro da biya ko Sofia ala dum wa wonde dum kam wa wonde halam goddo la ilaha illallah wallahi bingel bandam ande ko hoore mande Allah na andi a mejataaka Allah na anda a yeta a futtina getta wa yeta te Bukari oppu ko Fatima wadi fof wala ko Fatima haali fof biya Fatima holma wonmo protéger dum do ko kanko wadi dum ala goddo wadi dum woy heegi ma jongom an jongom min cikda kalami ko koccide dum cikta kalami ko jettumi ko do laabay ko do laabi cer jettumi heegi ma yo joni ami so ko haalni ma jabata en tant que Bukari jom galle ma haalan ma hunde har en wat berdid wala har mottilo ko wona gonga est ce que mi haalama gidel gotel ada andi banti ko wayi woni bammo wallahi te osom certe moko
wonta wattuti o fiye bete mino min tel goda a wadi opta on ga so yaani ma o sikano dum Fatima in heddi 2e round hatta hanam deuxième round fuddo gila joda jan ko mer hanama so ndeen yonti tan ma antu accir non tan woni surprise et la grand-mère an accanam haalo gila jada mi toro mo duwolo kam mimi yo barka duwa he ko yibi nani kaw ma 5 mi won eno wodi kam 5 a jaram ni tan haalo gasi mais hanam deuxième partie o fuddo c'est taw moy taw si jaran ko mir fuddo so ndeen yonti tan ma antu sopi gal fusi tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe nanjala namu Naam. akam to Amadou wattinde jeegu gallo Amadou ha joni jaguno ko don jaggi ha joni. ha joni ko ɗo no jaggi Ha joni. Amadou wona ned. Chaque jour wi ma Amadou wona ned. Amadou ko mawdo kono hakkilo kurko. min anda fool himɓe paadi oɗo ɓiɗɗo aɗa mawna tan aɗa ɓeydo hanguede Tan Amadou duum hin beydo. Maadum hen bado kaadum hin beydo. Wallahi. Kono an to janda to halnanim haydara gel garda. ah ok ko gonga kay par ce que min jewtan toon hunde mawde tan ay wontan komin kalanno seeɗa ɗum noon tan D'accord, kono jambol. ko jam tan alhamdulillah Ah, mashallah. jallena wada wadamni nyiri malliki Fatma aɗan jooɗi la ilaha illallah Muhammadu maw je dis o bugari an minni ko Amadou wini ye gallo ne Amadou yeegal Amadou ko wiyane ye galle an bugari fañ mat an haɗen door artu haɗa horti e ko nannoye makka de ɗin caali jooɗo poftoɗa mbasa aɗo irtu kadi gueɗe goɗɗe kon c'est la vérité kon c'est vrai kono an ko Amadou wini ye gallo ko ɗon jooɗo ndara mo mbiyata haydara Amadou ko wini ye gallo ko nen ko gon kon aɗa jooɗi an min namdumare wiyata ga ñiñe ko joni galle somi acci joni noon baltetta mo mbaɗimi tan fuulo gardo nen jetta Amadou wini tan wona ye galle ene ye galle oɗon jooɗo ndara mo mbiyatamo haydara amma jan Amadou waɗi capacité de way wadde hunde fof ko moymono ɗe terrain ko way wadde hunde fof way fiide coow way caa aɗa de ko jiɗmi an mi andin fañ mat woto warama haala haɗa yanna Ahmadou hay goto ya ƴettenta muɗo feere yeede galle keddi ko hen Ahmadou haɗa andi ɗo tolni probléme aji ɗi baɗɗiɗe dow hoore mum ko ɗum tan tawi kombo yahombo royti hombo waɗa ko weeli ɗum kono aɗa yanna nden feere kam ala mbo ƴettirtani ɗo e galle he yaltin toon hakkille ma Bugari, j'ai dit, Amadou, pour une autorisation, ça, se lève un beau matin comme ça, je vais vendre la maison comme ça. Amadou, pour une couleur, tan joy, wala on ko maintenant Amadou na fini subatan, oui, je vais vendre la maison. On dirait gallo kan god jedu. Gallo ko denduru dum memon. min namour min wonko jimmi namdadem an est ce que aɗa andi jongomo no feewi Jongomo. eyi Jongomo dan dum ni rek. aɗa andi yummo ko aɗa andi bamoko aɗa andi to ummi aɗa andi to jokki aɗa andi holko waɗanno e gurdam ko est ce que aɗa andi ɗum Mais an ko tagi nam dum don? non namour mais namde tan jimmi kalna kam taw aɗa andimo tawol ko ganduɗa e makko En tout cas jongomo. Mi andi dal de diftumi Bukari. Min addene dum wona. Aybo. Nden mi yahina ton. Tam do yimmu baamu be teddina men. Jaggum tan ko wi mojube. Dum tan gandu mem. ok Amadou ye gal ke o haldade mondum, te Amadou ko yeta galle. So ye galle to pare. Am Bugari, so ye galle to pare. Amadou fini tan je vais vendre la maison comme ça. Et puis on joro ndara on biera madara an Abdourahmane. Et pourquoi dum? On ngani ka Amadou wadi capable tout. On way findo ye galle walla wala joro net galle taw wayna derke wal. Fino suba tan biero dehors. On joro ndara on biera maydal. Fatimata artir hakkille ma heddi ko hen toɗo jaɓɓata kosgal ma toɗo lofotoɗa toon jiɗmi loftoɗa garta ga he Amadou kala ko wawi jogo capacité Amadou kala ko wawi jogo cokotagal haɗa yanna hay goto yahdata e mum ƴettude feere yeyde galle anani minen mbaɗɗama min jeeɓa Ahmadou no yeeye galle o an kon Bukari an walla ciko nako kewade galle ko fo mimitinan walla pimde mon mo pibduɗon an e Abdourahmane e Amadou wonde joko pimdo ko walla mimitinan ɗum
minen fi kuulam tan mbiɗa deeƴi mi yano haydara de mais mi tini ko kewi galle ko fof mbiyam galle no wayno ko juuɗo jungam o wara kala ko kewi galle min mbiɗa tini mara ko mi fiyen kuulam tan mbiɗa deeƴi mi wasa haalde mais ko kala ɗon ko pimdone Amadou ko est ce que wona ɗum tagi Amadou wiide fini gal ene yiya galle tan o mbaɗani ko wi ko par ce que neɗɗo so jalfi neɗɗo tan jomum so lutti tan waɗa venger est ce que wona ɗum tagi Amadou wiya ne yiya galle o walla ko pibɗon e makko ko o mbaɗani rekkide e makko gattuɗon e makko mbiɗon o mbaɗa humta haaju makko kanko no fino wiyo yiya galle wona ɗum tagi est ce que aɗa andi jongo mo meeɗi prison mbiɗa jongo mo wonno ko prison he an ko kalta ko kono woni non ko nanda ko de jongo mo meeɗi naat prison jongo mo o ko kaso wonno place makko an homna hoɗnanɗa ɗum e hombo haalanma ɗum Namour aduna ne famɗi kala ko mbaɗɗa ɗo hen yimɓe ɓe ma gandu ya noon lijjit kala ko donkuɗa hen famde walla ko donkuɗa hen yiide garta ha ɗo mami haalani mais ñalawma nene nder ñalawmaji fof ma leer inchallah non min kam ɗum nata e hooram de non Namour par ce que min somi haalnima wiyete ko min wonɗo e galle he mbeɗa haala ko wona haajam mbeɗa haalta komi fotani haaltude joni yatan sa yitani sa namdimo salima haalandema garta mima mi haalani wona jaaɓi te oɗo ɓiɗɗo debbo son jaltinanimo galle o ma gulali gummir mon to gandanɗa hoorema toon cikkano mais an Sofia kalta ko woni kalami ko noon woori de sa yi noon a yiilima ha ronki yitude aɗa wawi artude min mami haalani ko ɗum woni waɗi somi faami an ka ganduɗo komin ganda wasta mais an kay poɗɗa haalandemi haalaɓe ya tan sa ronki yitude sa artimam haalani kala no Amadou no yeeyi galle o on kal o ballanimo o wasa yeyde galle o wallahi min ko kewi galle mimami haal par ce que mi powɗen koyngalam kay tu es étonné parce que je sais ça mbiɗa andi ɗum Fatimata an kam hol fof ko ŋeysuma ha jiɗɗa natto natta an e fustirma e ɗum an ar won debbo mbaɗɗa ɗum ɗo gueɗal ngal potɗa lijjita an taw min ɗo jooɗi minen mamin jeeɓa Ahmadou ha yeeya galle o ko ɗum mbaɗɗa e hakkille ma ay man anda ko pimɗon ko onon ko kadɗon ko ne koye mon onon Abdourahmane e Amadou ko pimɗon ko min mi fayon koyngalam tan Sofia tinami a gottinami fino ɓe daara on tan ko mbaɗɗon Sofia noon so mbaɗi ɗum ko muusi ɗum so memi ɗum taw memat kam maɗo ganda ɗum min woni Sofia woni min o andi ko kalam mam mbaɗe feere fof Amadou wasa yeyde galle o jiɗum ko mbaɗɗon makko kadɗon makko walla min waɗat explosé affaire védité o fof gasa mo fof pofto ahan kay mo waɗa explosé yimɓe fof pofto quand on te parle tu me regardes comme ça face à face Fatimata aɗa won debbo Fatimata won debbo ɗum mbiyata lijjata wona an lijjitata ɗum a famɗani lijjidde ɗum de ɗum ɗon ko minen lijjitata ɗum minen darto min lijjidde ɗum te ganda Amadou ala ɗo wawi rew dewataka walla soro walla mawna martaba walla mawna makana ha yeeya galle o taw ko feere muɓolde ɗum artiri hen hakkille ma daka fu de daka min on paɗi hen ha laaɓi ceerno yuppi hen salli kala no memɗon oɗo ɓiɗɗo debbo mema paɗi ada wura ngurdam musdam nder galle ada toñe ada yenne ada huɗe ada fiye dépense timani voilà ɓurino yiidem o jam min ke sa yiiɗi yiide kam minen ɗo akoye galle maayi ko mbaɗɗa ko holno mbawirɗa ɗum wi ko mbaɗi sa sikkimi noon ko mbawenda ham a fonti hoore ma ɓe mbimam so Allah hokkima neɗɗo foti ko jabrude ɗum kono an a alana Allah hokki neɗɗo mbiya harmiji ma jeeɗiɗi aɗa waɗa ɗum iñane e sohor eyyi Jongo, moi je te fais quoi? Et moi je te fais quoi? Tu m'attaques comme ça le matin, bonnet comme ça là. Y'a quoi? Je te fais quoi? ay so jinni wina ñañine maleke hey ko feŋorede eyyi min noon a wawi ñañindemi a famdiri ɗum wala na yiji ko mbaɗɗa hen ko iko mbaɗi mam ƴeftuɗa ko 100 point am mbaɗɗa hen alhaali ma mbaɗa fof ko mbaɗɗa hen pour ɓandam ɗum bona waɗa puƴe so ñaawi fof mbaɗa jale a funti hoore ma min waɗi mam shampoing ma an hol goɗɗo hol ɗokko wala guiri no shampoing no waɗi mane to jaara to gantiɗa hôpital a cokkitta haala ma jonkoma ni waɗa kam provoqué de anen toña kam de mbiɗa moranma Allah noon ay on ko woƴƴi kam a heewi anen waɗa kam abusé noon Bougaye mi sohluma ar gay
Abdourahmane woni kadi barka jam Hi, wona min nodduma. Sa waɗi siège ma andu koɗum woni. Mi haalanma Bukari. Ay debbo saɗɗum yiilo. Ha? A ƴewtinde ko moƴƴi de. debbo saɗɗum yiilo e ƴewtento gon kay an eko taki o kumannaɗa ɗo ha ñaami haalisu ma dogiye eko handama ɗum ƴewtento hade ma ɗum huma Bukari. Ay simiɗa haalanma fulla haaldata mi fulla. Anani? An ɗum yawti. koko cimtuɗa koko yawti toɓɓinɗa e am taki ciftinormami ko yawti Mi haalanma noon. Bukari. Bukari it kadi andi jongam o ya probléme de. Abdourahmane jonggom kay gelo naate galle he wonno geɗo mu ala ɗo wonno ko añɓe mu tan goni ɗo hay goto yetta e moko mo eko jonggom watma eko jiruɗa jonggom An is kadi andi jongam o naati kadi. jiɗa Eyyi. ala Abdourahmane hono mbawruɗa ƴettu kadi oɗo miijo bonɗo hatte ka jonggom sa wari ko babi sambe ay mi somi waɗima ɗum an a yata hôpital gatta lagaro para direct wallahi billahi cuguna mi mene farmi halma no kattade komi kedduɗoma ha paɗi sino mi warma ɗum ɗo mino mi warma ɗum ɗo wallahi attata ɗo e galle lagaro para mi a dañi sanction wona min o malgré wona min sabu min mi ala on temps ko piyata becce ko aɗa fiya becce ko min no piyatade ko hôpital ganta ko taga darade mbaɗa a frotté an ala fulla de ɗum woni mi warma ha para mi ara janayse ma eyyi an ko ɗum mbaɗɗa min noon a wawana kam haydara eyyi min machallah Allah no hokki hen foof no hokki hem yeeso no hokki hem caggal assalamu mo jogi salamu aleykum mo jogi maaleykum salam an ko ɗum muusi ɓerde ma nde ne fasa taw ala ko mbawɗa hen jabru Allah Dieu nous a donné beauté là aussi on remercie Dieu ce que nous a donné tu penses que le beauté là on t'a donné toi seul non on nous a donné aussi alhamdulillah ko min jogi ɗo ko min jawa ɗum hay ñorom goto oɗo siko an ɗum ɗo tagui de aɗa wiya kam Allah nokkuma maaleykum salam min ko hakkille addi taw Abdourahmane an joni ko min gaybina joom suuda he Abdourahmane honde finde lamde joguiɗa hen a tawa walla a nodda toon walla a senna walla a nodda haɗa waɗi enquête Bukari heɗoto hakkille kalanmami ko Bukari jinmi ko ya renta o somi andon ni way guila siwa ɗo ara wallahi mi humata mi addoyta ɗum Abdourahmane an poccitirtami ɗo guite ko état de mi sakki walla état de wi ko ni jogorta galle ma ga ketta galle ma ko ni way he ay min a wonta kam haalanko naati hooram nde saabu an goho a wona kellifaɗo ɗiɗi ka jam fiyanke tati ko haala rewɓe keɗotoɗa ko rewɓe pewjanatma an haɗa foti état de wiide neɗɗo ko condition wodata walla ko ni goruɗa he mbiɗa moolema Allah a nani kalanmami ko Bukari a yeehay majjere de moƴƴi eyyi an ko ɗo wonko ala heɗomi an ala ɗo sino aɗa joguino ɗo min a dattata kam ɗo aɗa wiya kam min mi antiri hôpital a hestora ɗum ni ay Bukari to jagmom ɗo a wawa ittu ɗum e junggam e ko min andi Bukal te on ko ganduɗa hen sa to jagguɗa Bukal ɗo sa ari ɗo e galle huttade aɗa andi on ko tan kurtuɗa ɗo e galle mais min o aɗa andi kamin Bukal to jaggumom ɗo toon ala bawɗo iccu ɗum an sina aɗa jagguno gorko ma comme no hanniri ni comme il faut o yata o madde a lembel o madda ɗum ɗo wono ka baɗo manka kunka haydara ala e ma a safana urana lammani ko ɗum tagui mo addude lembel waɗi faaka ɗo e galle he ɓeɗama ne bonata ala ko mbawɗa hen ay mo safani mo wurano kañum monduɗa ɗo e galle cikonom sa adi min mi yalta wara dehors mais malgré je suis vraiment désolé pour toi moi je vais rester ici je vais mourir ici c'est toi qui vas sortir ici tu vas dégager tu penses que moi j'ai peur de toi la façon que tu a fiya becce ni won jogade hakkille tan jogoɗa mbaɗa observer les choses mais wona jogade a wiya tak waɗa accuser les gens que ne pas fait mbimi ko an waɗi mais fii-toi de moi welma mettuma ko an waɗi ɗum wonana funti hoore ma wona noon jir okkam tan wona noon jirɗa ɗum Allah jarama joni hoɗo Amadou an kam hanma namdami hooram namnami gandumi Amadou yaltiguel subaka yeehi haaju mum voilà wona o yeehi ar jeehen naaten suudu Amadou to he ƴeewen bel ma jii kayitaji galle o jogoɗa walla mi jogo gonen e jaam Abdourahmane ar etta kadi ko siiri ar etta kadi ko wonata woppude ha joom suudu yalta ngara naata nder suudu mum han irta bagage anda ko heɓtotoma hen Abdourahmane ƴewti doko pewjata ko heɓtoto en ñamata en warata en lappata en ko waɗata yon jaa Abdourahmane ganda noon Amadou nen way sew wallahi hoore nde konde tooke ɓole ɓoccolle jiiɗa ko yeey galle waɗi yon jaa he enen so on fay tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle